الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون فالذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربي يسر وأعن يا كريم. قال المفسر رحمه الله: وقيل الإيمان مأخوذ من الأمن، فسمي المؤمن مؤمنا لأنه يؤمن نفسه من عذاب الله. والإسلام هو الانقياد والخضوع، فكل إيمان إسلام وليس كل إسلام إيمانا إن لم يكن معه تصديق. وذلك أن الرجل قد يكون مسلما في الظاهر غير مصدق في الباطن. تفسيره من هر آية القرآن الذين يؤمنون بالغيب دو nder man ka nder tafsiru man en baalino o wi ko wiyete imanaku ɗum hoosama har kalimawol amnu hoolare muminijo innama muminijo ɗo ngam o holɗini hoore mako be imanaku mako e riyangada Allah. islamaku bo ɗum woni o ɗowtango Allah e yankinago. kala imanaku fu wiyete islamaku kadi ngam imanaku sendirta be islamaku. o wi kala islamaku fu wato hande wiyete wiyatake imanaku ngam ɗum ɗowtare hetterɗe tan nder ɓernde birni ɗum. kanjum o wi wato hande kala islamaku fu wiyatake imanaku tone wonday be islamaku man ɗo gonɗinaki ngam yama ko nafikijo wangiri kuuɗe diina nden wato hande imanaku wala nder ɓernde mako. misalu mon o wi bana goɗɗo latta o ɗowtiɗo her bangu ɗum, oɗo juula oɗo suuma oɗo waɗa ko julɓe mbatta kuuɗe diina fuu her bangu ɗum, amma o tana gonɗinɗo o gonɗinayi ɗum her suuɗi ɗum mako. o wiyete nafikijo haala man tammi wargo yeeso ɗo seeɗa. nden imamul mufassiru rahimahullah waddi hadise wol Bukhari be Muslimi her tafsiru mako kanju o sappiri be harfere qaf. an abi hurayrata qala kana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam يوما بارزا للناس فأتاه رجل فقال يا رسول الله ما الإيمان؟ قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ولقائه ورسله وتؤمن بالبعث الآخر. قال يا رسول الله ما الإسلام؟ قال أن تعبد الله ولا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة المكتوبة وتؤدي الزكاة المفروضة وتصوم رمضان. قال يا رسول الله ما الإحسان؟ قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال يا رسول الله متى الساعة؟ قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل ولكن سأحدثك عن أشراتها. إذا ولدت الأمة ربها فذاك من أشراتها، وإذا كانت الهفاة العراة رؤوس الناس فذاك من أشراتها، وإذا تطاول رياء البهم في البنيان فذاك من أشراتها، وخمس لا يعلمهن إلا الله. ثم تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. ثم قال ثم أدبر الرجل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ردوا علي هذا الرجل فأخذوا ليردوه فلم يروا شيئا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا جبريل جاء ليعلم الناس دينهم. حديث والبخاري ngol janguɗen ngol Abu Hurayra filli juulngol ɗo
ko waddanigol ha o yecca ko wiyete imanaku be islamaku o wi nulaaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam latti yande feere wurtani yimɓe o barisan ɗo o bangiɗo yimɓe fu ɗo giyamo o wurti wato barisan wato o bangiɗo yimɓe ɗo giyamo se noon har o jooɗi saka sahabo en maako se goɗɗo feere wari koɗomo ɓe anda gorko feere wari harta ha yettiyere annabijo sallllahu alayhi wa sallam nde o ƴetti o ƴoni annabijo o wi ya nulaaɗo allah ko woni imanaku o ƴami annabijo sallllahu alayhi wa sallam ko woni imanaku ha fillu e hadisewol man feere o ɓaditi annabijo ha o wari o koppi mako ɗum ema koppi annabijo limse daneje tal nden gasa ɓaleha kurum ɓe andamo bo her madina ɓe fuu wato hande o koɗo on ɓe andamo e meɗa yigomo wato ɓe gi'ay bo batte jahangal her mako sam o emi annabijo ko wiyete imanaku te annabijo wi noni a nuɗɗina allah a nuɗɗina malaika en allah nuɗɗingoɗo a gonɗina allah seniɗo kanko tan deweteɗo wala se allah allah woodi malaika en ɓe geddata ɗum huwoɓe ko umri wato malaika en ma ko a gonɗina ɓe ɗon tagle allah tagraɓe annora wirniɓe ɓe a yiyata a nuɗɗina defte allah a nuɗɗina wato potal be jawmirawo ɗum woni o mayde a nuɗɗina a maayan a fottoyan be allah a nuɗɗina nulaɓe allah woodi ɓe allah sufti nder ɓiɓɓe adama neli a nuɗɗina wato ummugal bo to a maaya ummitinteɗo kanjum wiyete bil basil akhiri ummitintede ragarere ko wi ɗum ragarere ɗo ɓi adama her duniya wato ɓi adama her yaake mum o fottande yakeji tati kulniɗi wato je o fotti fu ko warata ɓawo ɓuuri hunnugo ɓi adama ɗon noon nder reedu dada muɗum hunde pat ɗo heƴimo toon gulɗum man pat ponda ɗum pewol man pat ponda ɗum ñamdu mako e jaram mako fuu oɗon nder reedu dada mako koko o hatti wala muskila feere tawatamo toon ko irin ɗumejum se noon noon wato jawmirawo hoddira o dañe yande o dañe o gerti seeɗan gasamo wato hande o naati wato saare muskila saare duniyaru se har o habdata be hoore mako wato ɗum ɓuranan mo sadgo ɓe hen nder reedu dada mako wala ñalowmare hulnide her ɓinguel bana ñalowmare nde o wurti yande o daña o wurtino her o siga her reedu dada mako o yalti her duniya yasndu ndu wato hande to o mawni se to o habdi nden wato o jooɗa fahin ñalowmare wonde feere yo yonki ma ko wurto ɓe kosamuɓe naada habrire ñalowmare hulnide machine o yetti ha barzahu wato har o yahta feere mako hare o anda ñalowmare man nde ɓuran ñande o dañego her mako hulnugo gam o fottoyanɓe mum kari e nakiri ɓe ƴamamo haala dina mako ɓe ƴamamo haala annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe ƴamamo haala alqur'ani ɓe ƴamamo ko o woni wato hande masalan wato ñalowmare hulnide ñande o wurtata duniyaru o yaha habrire non ñalowmare ɓawo bo kayre ɓuuri hulnugo ñalowmare nde o yeeɗitinte ñande ummugal allah seniɗo lorna yonki mako be hakkilo mako o siftora ko wonno fuu o ummita o tembo wato o daro wato hande darode dargal wala ko allah hulni ba yande dargal kanju o tindiniri o wi ummitande ragarere kayre ɓuuri nawugo allah seniɗo hulni en haala dargal kultoren ko woni sababu wato ko woni ko nafata her hultorgo bo huwango ɗum nden wato hande goɗɗo go ƴaminulaɗo allah ya rasulallah mal islam o wiyata yanulaɗo allah ko wiyete islamaku te annabijo wi ko wiyete islamaku kam an ta'budallaha wala tushrika bihi shay'an no a rewa allah ta a hawtanamo be hunde wato ta hawtanamo be takle mako ko gotum a rewamo kanko tan wato ɗum wiyete allah tan a woɗitina her dewal tata a hawtamo be takle mako ɗum wiyete dina islama nden annabijo ɓeddanimo ko wiyete dina islama no darorto o wi a ɓoosa julde a juula wakkatiji joyɗi no juldete watuqima salata al maktuba juule parliɗinaɗe dow mumini en juura asiri magariba e sa e subaha a juula ɗum banno ɗum juldete be sarɗiji man be ruknuji majum a hokka zakka watu addi zakata dokka zakka ngam julde goo bo wato jaɓatake se ɓe hokkugo zakka nde allah wolwi julde fof horga ɗum be zakka to a woodi jawdi dokka zakka banno allah seniɗo umrima a zakata al mafruda zakka farliɗinaka ka ɗum tammi worugo wato hande ko woni dow jawdi ɓi adama wato no o hokkirta wato hande jawdi ma ko goɗɗum wajibi goɗɗum giɗa ɗum ɗum tammi wolugo masalan kanjum o wi wata suuma ramadan suuma lewru ramadan ɗum ɗo ruknuji wato hande dina islama annabijo wolwana e mo ala hijjore her hadise ol ɗo wato her riwaya ka ɗo annabijo wolwa e ɗum wato ɗum ruknuwol nder ruknuji islama joyi bo mayake man wato hijjore farliɗinaka malla bo filloɓe on yecca e noon gam kala ko wolwa ɗo pat her dina
dina islama to goɗɗo acci laamiɗo julɓe hiitoto ɗum sey hijjore tan to o acci allah hiitotomo lahira to ni o acci tawhidi o julɗo allah o turti o acci dina ubareteɗo ha sharia nonnoon wato to o juulata fe'inanemo wakkati to o juula o bareteɗo nonnoon to o jakkata o kaɓeteɗo to o mbarama yer habre man iyamma ko mere nonnoon suumay to wi o suumatako sirri man tema annabijo sallllahu alayhi wa sallam wolwi nayirji ɗi amma hijjore to o wi o hijjata o wordete be allah kanjum on ɓuuri hulnugo kanjum o wi waylude jawmirawo seniɗo wiyata wato ga annabijo wiyatamo wato wata suuma ramadan suumoɗa lewru ramadan ɗum ɗo wiyete islamako ƴamogo ƴami gorko koɗogo o wi ya rasulallahi ya nulaɗo allah mal ihsanu ko wiyete ihsanu ko woni bo'onuki bo sey annabijo wiyatamo an tabudallaha ka annaka tara no ndewa allah bana to ni aɗo yi'a allah to ni aɗo yi'a allah a suusata luutugo allah ko laamiɗo duya on a jooɗi yeeso muɗum to o haɗima hunde a jooɗata yeeso ma ko a waɗa nde a hulan sakko jawmirawo seniɗo gomum wala kanjum allah seniɗo wato hannde annabijo wimo ndewa wato hannde allah ka annaka tara bana no aɗo yi'a mo bana no a yi'ata allah fa in lam takun tarahu to ni allah tawi aɗo yi'amo bo fa innahu yaraka kanko ko aɗo yi'e fakat a waɗan muraqaba wato hannde to ni aɗon wato aɗo rewa allah aɗo waɗi muraqaba aɗo hirriti wato hannde masalan aɗo yi'a allah a wo'inan dewal maɗa to a yottaki daraja noon bo toni a numi allah ɗo yi'e ka a wonnata dewal maɗa ɗum wiyete ihsanu ko a huwata her kuuɗe maɗa fuu se a numa wato jawmirawo seniɗo aɗo yi'a ɗum a wonnata kuugal maɗa toni a yottaki daraja noon bo a yottaki daraja mushahada bo muraqaba kan wona toni hannde masalan ɗon bo a hirrita yo jawmirawo kaɗo yi'e ta wonno kuugal ma ɗum wiyete ihsanu o lori o ƴami annabijo wi ala ya rasulallahi mata saa o ƴami annabijo wi nde dargal daroto nde dargal waɗata o ƴami annabijo banni sahaba en ɗo jeeɗi ciru se noon noon annabijo wiyatamo mal mas'ulu an ha bi ala min as-sa'il koni ɓe jeeɗi ɓe kaɗaymo ɗuɗɗingo ƴamɗe yeeso annabijo ɓeɗo sirwini se noon noon wato hannde o wiyata annabijo nde dargal daroto se noon noon annabijo wiyatamo ƴamaɗo ɓurata andugo dininta ƴamɗo ba wigo annabijo wimo mi ɓuratama andugo nde dargal daroto wato ƴamaɗo ɓurata andugo dininta ƴamowoɗo biya wigo mi ɓuratama andugo nde dargal daroto ni annabijo wimo se goɗɗo gol lori wata se annabijo lori wimo amma mi yeccete alamaji dargal walakin sa uhaddisugo an asharatiha se mi yeccumama haala wato alamaji dargal no wayi nden annabijo yeccimo alamaji dargal seeɗamaji o wi ida waladatil amatu rabbaha fadaka min asharatiha annabijo wi tokorɗo dayi jawmum tokorɗo dayi jawmum ɗum ɗo nder alamaji dargal e ko woni noon modi ɓe mbi ɗuɗugo sulaɓe wato nane aranno islama e ngala sulaɓe wato annabijo sallllahu alayhi wa sallam samni konuji heryotingo dina ɗo woɓɓe feere nanggama laati jeeyaɓe wato rewɓe nangga emon latti sulaɓe ɓe daydi be rimɓe wato debbo dayduɗo wato maraɗo to o daydi be dimoɗo o dayi jawmi ko hidde o ma hidde wato hande gori ko maaya ɗo yaake man o rimɗayi se to gori ko maayigo on o rimɗata wato kanjum on wato to korɗo dañi jawmum ɓii ko ɗo laati ɓinguel man woni sababu ndimu maako amma ɗum ɓi jawmi ko kanjum wato annabijo sappi konuji tammi waɗgo wato sababu konuji yettingo dinago sulaɓe mbaɗan wato sulaɗo o dañan jawmum kanjum o wi ija waladatil amatu rabbaha to korɗo dañi jawmum wato ɗum sulaɓe ɗum waɗi fadaka annabijo wi tindina ɗum ɗum min asharadi ha ɗum sarɗiji ɗum alamaji dargal o wi wa ija kanatil hufatu uratu ru'usa nas fadaka min asharatiha o wi to laatake yimɓe holɓe alhufata mamɓe toni alhufatu mamɓe ɓe ngala paɗe al uratu holɓe ɓe ngola kolte ɓe garti wato kamɓe on laamɓe yimɓe kamɓe on hoore en wato yimɓe tembuɓe ɓe ngalano ko ɗume ɓe surata kono sam nden jamanu yettini kamɓe on woni laamɓe yimɓe hoore yimɓe kamɓe ardoto yimɓe ɗum alamaji dargal ɗum bo ɗum waɗi to goɗɗo nomi ɗum heɓtan wato hande to lattake yimɓe ɓe surata kono ɓe ngola surungal sam nden kamɓe on allah ardini yeeso yimɓe woni
lamɓe yimɓe kamɓe ɓe wato jawmirawo waɗi to noon man waɗi dargal ɓaditi kanjum o wi wa isa kanatil hufatu to lattake mamɓe ɓe ngalano paɗe al uratu tembu ɓe ngolano kolte ɓe garti kamɓe on ru'usa nasi ardotoɓe yimɓe fadaka min asharatiha ɗum latti ɗum ɗo wiyete wato alamaji dargal wato yimɓe tembuɓe ngala paɗe ngala kolte kamɓe Allah ardini har yeeso yimɓe kamɓe ɓe wiyete wato ɗum ɗo to ɗum waɗi ɗum alama dargal o wi wa isa tatawala ri'aul bahmi fil bunyani fadaka min asharatiha annabijo ɓeddani mo fay alamaji dargal wimo to waynaɓe baali wato latti ɗo jukotira wato e townugo mahi ɗum ɗo wiyete wato alamaji dargal yimɓe wato duroɓe waynaɓe onno nden warti wato ɓe mari jawle ɗuɗɗe ha wato ɓe mahi nyiɓaloji ɗuɗɗi towɗi ɓeɗo farnotira e townugo si'e maɓɓe suuɗi dow suuɗi ɗum ɗo ɗum alama dargal ɗum bo ɗum waɗi wato ija tatawala ri'aul bahmi duroɓe baalino wato duroɓe baali araɓe ɗum kugal muɗum no ri'aul bahmi wato duroɓe baali to ni taɗawala ɓe jukotiri masalan fil bunyani her maale wato her townugo maale fadaka min asharadiha ɗum ɗo nder alamaji dargal annabijo wimo o hamsun kuje joyi la ya'lamuhunna illa llah o jigi kuji joyi wala andanɗo ɗi se Allah annabijo jangi aya ragare surol lukmana aya ragare surol man annabijo jangi ka o jangi annabijo sallallahu alayhi wa sallam jangi kadi summa tala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam annabijo mo Allah dumni salatu dow muɗum e jam o jangi aya ragare ha surol lukman o wi inna allaha indahu ilmu saa jawmirawo wi wato har muɗum on andal darago dargal woni goɗɗo fota sefugo ñalɗe be asaweje wiya walla bo duuɓi wiya yake kaza dargal daroto waɗata ko moyjo ko annabojo nulaɗo anda dagani annabijo yecci dargal daroto yande jum'are wato ni woni noon wato ande andugo yande dargal daroto yake kaza heta duuɓi man be ñalɗe man waɗata ko yimɓe jahili en ɗo waɗa irin bolle majum ɗum hanayi ɗum birni ɗum wala anduɗo ɗum se Allah duniyaru ndu timman kanjum en nuɗɗini ndu re'an Allah waɗi malaikajo muɗum biyeteɗo israfila luwal ɗo yer hunduko maako Allah oɗo reeni umrore Allah to Allah umri mo o fuufan ngal luwal man wiyete luwal reere wato duniya timman be majum to o fuufi ɗo wato kala marɗum yonki fuu wato hande wato fofata sai mo Allah lutti wato kala marɗum yonki fuu fofata sai mo Allah lutti ne wonan nder ka wato hande masalan ɗum ɗo wiyete luwal reere wato ɗum ɗo wato duya yirbi ɗum jooɗa duuɓi jisɗe fahinta jaati tan ɗo senna jaati se jaati Allah wala geytum ɓaawo ɗum Allah umra malaikajo go fahin o fuufa luwal ummugal to o fuufi luwal ummugal wotat baw har radifa en ɗo janga ɗum hawa nasiati to o fuufi wato kala ko wafu ummita wato kala ko wafu yonki mum lorta her muɗum tagdigo lorta bandi wa ino yimɓe fo umma wato hande kanjum on luwal ummugal ɗum ɗo wala andanɗo nde dargal daroto se Allah noon wato nde iyende toɓata bo wayu nasilul gayis jawmirawo ɗo jibbina iyende wiigo yaake kaza iyende toɓan wato ɗum bo se Allah wiigo wato hande gam jangugo andal météo donc na haqiqa kanjum ka alamaji tan ɓe giyata bato a yi nargewol ɓalwi a hitan fakkat nargewol ngol wato ngol toɓan gam a wowi yigo to ngol ɗakkiri hosere waynere ngol ɗakkirigal fu nangue ɓurna fu ngol towan non andal météo bo to ɗum tokki do kaza tokki de kaza ɓurna fu yende toɓan amma haqiqa man fakat wala mo andi ɗum se Allah andugo wato nde iyende toɓata se jawmirawo non andugo wato ko woni nder rengaji rewɓe bo deeɗiroɓe andugo wato hande redagel nder reedu wato hande debbo ɗum bo wala andanɗo ɗum se Allah alimul ajinna wato modiɓɓe ulamaul ajinna modiɓɓe wato hande janguɓe masalan wadde duniyaru ɓe andi wato hande andal wato hande naygol ɓe sala yo wato to ɓinguel surɗinama on ɓe larata ɗum be achia radiologie masalan ɓe giya ɗum amma ɓe fotayi andugo yo dede yake debbo man reeda no reedata ɗo se Allah e to ɗo reeda o e fotayi wartirgo ɓinguel gorguel deyel ɓe fotayi wiigo wato ɓinguel ngel dattoya kaza se jawmirawo ko hoddiri ɗum ɗo wato Allah tan herori ɗum wama tadri nafsum maza taksibu gadan wala nafsu bo pat andi wato ko heɓata janggo be ko heɓata ɗum wala goɗɗo majum bude en ɗo fewa yimɓe wiya a heɓan kaza ɗum fewre wala mo foti andugo wato ko husiti janggo nda ko waɗatanmi nda bo wato komi heɓata wala poɗɗo ɗum se Allah tan andi ɗum wati wato non jowaɓol bo o wi nafsu fu andata toye mayoyta
andade mayata ko moyjo ɗo bo eɗo gahma yimɓe masalan ɓeɗo gahma yimɓe masalan goɗɗo salihijo to wari maygo goɗɗo Allah o yecca yimɓe o wiya o mayan mbaɗe kaza alamaji man o yi tampere mako masalan o yi o tampi o yi bo wato hande tampere mako ko o wawino fo o wawata kanjum o wasata ɓe o wiya o mayan nden yimɓeji jahili en tamma o andi nde o mayata wala andu nde mayata ko moyjo jawmirawo wi wa ma tadri nafsum bi ayi ardin tamut wala nafsu fo andi ha leddi ndi e mayoyta ɗum andal ngal Allah herori jati muɗum se mo andini o wi ha surawol uluhiya fala yusiru ala gaybihi ahadan illa man irtada min rasul wala mo ellitinta dow gaybu mako ɗo se nulaɗo Allah ɗon bo ɗatal wahyu wato nulaɗo Allah bo wato ɓawa annabijo nelal wooda kanjum ɗum ɓi adama andata to goɗɗo ƴaayi wi yeccanta o birni ɗum ɗatal cheyɗanu on o tokkori cheyɗanu bo Allah seni ɗo riwi ɗum eri hinnaye jawmirawo timminiri aya inna allaha alimun khabir jawmirawo woni anduɗo o moɓi ilmu be khibra fu Allah seni ɗo woni anduɗo andal masin ɗum sifaji mako ɗum inɗe mako nde annabijo jangi hadise won ngol se goɗɗo go hafti ƴummi dilli goɗɗo mo yillino annabijo go ƴummi o wato ko annabijo wolwanno fu a wiya a gonga o wiya annabijo gonga a gonɗi nde annabijo timmini haala ka se o hafti o ƴummi o dilli qala summa adbara rajulu hoti goɗɗo go hokkiti ɓawo dilli fa qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam ruddu alayya hadha rajul nulaɗo Allah wi sahabu en lornemo lornaneɗam goɗɗo ɗo o wara nulaɗo Allah wiyata ɓe lornaneɗam o ɓe kafti ha ɓe lornamo ɓe taway ko ɗume fa akhadhu li yaruddu akhadhu ɗo bada'u ɗum afalu shuru ɓe puɗɗi ha ɓe lorna goɗɗo go ɓe kafti ha annabijo umri kana ɓe jawan ɓe kafti ha ɓe lornamo heɓaki falam yaraw shay'an ɓe giya ko ɗume ɓe doggi ɓe mbiɗi ɓe kefta her Madina fu wiye goɗɗo man ɓe wari ɓe mbinulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɓe keftaymo fa qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam haja Jibril annabijo wiyata ɓe na ɗum goɗɗo ɗum malaikajo on surɗini sura ɓi adama o wari yeeso am ɗo ha o ƴama dina islama be imanaku o ƴami dina banni yeeso mon heɓa paamon dina ni annabijo sallllahu alayhi wa sallam wiɓe o wi fa qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam hadha jibrilu jaa li yuallima nnasa dinahum annabijo wi oɗo ɗum jibrila on ɗum malaikajo jibrila o wari ha o andina yimɓe dina muɗum tagle goɗɗe feere Allah waɗi ɗe gaylitoto malaika en gayli tan Allah wawni ɓe gayli tan so suraji feere feere wato noon ginnaji bo amma enen en gaylata dede no Allah tagi en ɗo ɓalli men waylata o wayliti dow sura ɓi adama o wari ha o ƴami ɗo yeeso am wato hande wato ha on anda dina moɗon wato ɗum ɗo o waddi hadisewol Bukhari be Muslim ko waddanigol haala wangingo haala imanaku ɗo nden o wi wa fi afradi Muslim ha wato hande ko Muslim wurtini kayum tan hadisewol bo ننظر من حديث عمر بن الخطاب نحو هذا الحديث وبمعنى واتو مسلم بورتين حديث والبنغول لو كنندت بما قول لفظ بمعنى فو بنغول حديث والبمعنى مدوم وفي وقت تقدم الكلام على معنى الإيمان والإسلام وبقي أشياء تتعلق بمعنى الحديث وفي وقت حال وانجينغو معنى إيمانك بإسلامك كم حقيقة ولو ما حقيقة بولي هندي دوماجم أوليوم ديكا كين هاكو إن بولي هنديرو وفي ولوتي كوجي قد فيركو jongitoto ha majum ha hadise won gol ɗo woodi ko lutti kanjum o yiɗi wolugo fa qawluhu kana rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam yawman barisan ɗo er hadise won man o wi annabijo lattake yalomare feere wanguɗo o wurti saare ma ko yimɓe fu ɗo gi'amo ɗum wiyete barisan ay zahiran o banguɗo ko woni noon ɗo o wi barisan ɗo ay zahiran o banguɗo yimɓe fu ɗo gi'amo annabijo wurti wari jooɗi saka sahabo en muɗum nden goɗɗo koɗo wari yilli annabijo ƴami a sena ɗum goɗɗo ɗum malaikajo wa qawluhu e konngol maako an tumina billahi wa liqa'ihi wa tumina bilbasi al akhiri ɗum bo ha hadise o ɗon no nde o ƴami annabijo imanaku annabijo wi a nuɗɗina Allah wa liqa'ihi e pottuki e Allah wa tumina a nuɗɗina bilbasi ummugal al akhiri ragarewal ɗum o yiɗi sarhugo kanko tafsir o dabɗuman o wi bi kasril kha'i akhiri ɗo ɓe masugo ha ɗo less wa qila wiyama fil jam'i haala hawrutugo bayna qawli yakunde konngol mako wa tumina bi liqa'illahi wa bil ba'si ngam o wi a nuɗɗina wato fottuki e Allah e ummugal goɗɗo wiyan ɗume wiyete ummugal ɗume woni fottugo be Allah o yiɗi yeccugo ɗum feere feerejum o wi hawrugo mana majum ɗo fa inna liqa'a yahsulu bi mujarradi al intiqali ila dar al akhirah wa huwa al mautu wal ba'su huwa ba'dahu inda qiyam as sa'a wa fi takyidihi bil akhiri wa shun akhar wa huwa anna khurujahu ila ad dunya ba'thun min al arham
arhami wa khurujuhu min al-qabri ila al-akhirah ba'sun akharu wato kanju o wolwi ha ɗo o wi wato hande ko wiyete liqa'u kam wato liqa'u fottugo e Allah kam ɗum gasoran be eggago ɓi adama her saare wato hande egga be wato hande eggago ɓi adama saare duniyaru o fa saare l'akhira to ɓi adama maayi dangal mum darake wato o fotti be wato hande barjakhu ni to yehi barjakhu wato hande masalan o fotti be jawmirawo bimana o wurti saare duniyaru ɗum wiyete liqa'ullah fottugo be Allah ɗum o nufri be liqayihi nden o wi wato hande ko wato kanju wiyete mayde kanju en mbi kulni ɗum ɓi adama hande yande o wurtanno reedu dada mako kulni ɗum ha mako o wari her duniyaru sanndu ndu ñande o wurtata duniyaru o yahata barjakhu bo ɗum ɓuuri hulnugo o yahda ɓe se kanko tan wato ɓe ko huuno wato o taw en haqiqa toon nden yande o ƴummoto o yaha to yande kiita her lahira kañum ɓuuri hulnugo Allah fondu en e sawaba o wi wato wal bas wato ko wiyete ummugal bo huwa ba'dahu ɓaawo mayde kanjum bo inda qiyami saa wakkati darago dargal wa fi takyidihi har tongirgo bolle maako ummugal ɗo o wi bil akhiri ragarewal ɗo ɗum woodi waccu feere ko woni waccu man o wi wurtago ɓi adama ila duniya faade duya basum ɗum ummugal yande o dañe ɗo ni wato o ummitinama ba o ɗon no nder habrire on arreeru dada mako ɗo ɗum basum min al arhami daga wato hande rengaji wa khuruju wurtago mako ha habrire bo min al qabri bo ila al akhirati yago l'akhira ɗum bo basun akhar ɗum ummugal gongal feere kanjum wi ñalomaje 14 ɗe kulniɗe her ɓi adama wato ñalomare o wari her duniyaru kanjum o woyata ɓinguel peɓetelɗo wato ɗo gerta seyɗan gasa ngel diga nden ngel fuɗɗi saɗirma wato hunde her duniya se to o tefi wato heɓgo aljanna man se be sababu heɓgo duniya man fu se be sababu se to o towake en ɗo janga surawol wato shaqqat innaka kadihun se ɓe torra her duniyaru masalan yo yande o seedi ɓe duyaman o waɗi her barzakhu ni ñalomare wande hulni ñalomare o hoyete wato laqabu wayni mo Allah hinni to julɗo ñalomare wande hulnide her maako ko ɓurata nde hulnugo bo yande luwal fuufi yimɓe ɗo ƴumma har mo ƴumma yimɓe ɗo gewdidiri goɗɗo ƴumma tembo Aisha emi annabijo sallallahu alayhi wa sallama nde yimɓe umman tembuɓe ɗo na cemtuɗum annabijo wi fi mawni ha goɗɗo yiyata alawra goɗɗo ko mojo fu nafsi hisgo tan ko annabo en hultori Allah ñalomare hulni nde ñalomare nde Allah hulni wato o wiya ha ɗo ɗo qawluhu mal ihsanu ha o ƴamti wato ko wiyete wato hande mboɗenga ɗo wato annabijo wino wato hande yettinimo ihsanu ɗo o wi huwa huna al ikhlasu laɓɓinango Allah kuugal al ikhlasu fil amali hugo ngam Allah ko goɗɗo huwata pat huwa ngam Allah ta o huwa ngam yimɓe getta ɗum malla ngam yimɓe giya ɗum riya kanjum wiyete shirkul asgar o fi lam yato hande to lattake goɗɗo huwi ko luuti ikhlasu ɗum kuugal mako man wiyataka ngal bongal her Allah wa huwa shartu sihhati l imani wal islam laɓɓinango kuugal ngam Allah on o huwi ɗum ɗo ɗum sarɗi sahago imanaku ɓi adama be islamaku mum fu li anna man ata bi lafzi shahadati wa ata bil amali min gayri ikhlasin lam yakun muhsinan o wi ngam on simtirɗo mo simtiri wato waddi lafdu simtirago o huwi bo kuuɗe o juuli o suumi o jakki nagam Allah o waɗi ɗum o wiyatake o muhsin wato kanjum woni nafikaku wato hande o simtiri ha ɗemgal tan o juuli be terɗe tan nden wato kanko go o huray ɗum gam Allah ɗum ɗo o wiyatake o muhsinan na o muhsinijo wa qila wiyama arada ko o nufata bil ihsani wonugo ɗo al muraqaba wa husnu ta'a wato ɗum heɗitago wato Allah sini ɗo yiya ɗum wato hande almuragaba wato reynugo Allah seni ɗo yiya ɗum e wonugo ɗowtare to ni goɗɗo andi Allah ɗo yiya ɗum ko waɗata ko Allah umrimo pat o wo'inan o dayan ko Allah haɗimo misalu man en andi her laamiɗo to haɗi goɗɗo hunde oɗo jooɗi yeeso mako o susata waɗugo kuugal man o anda bo Allah on laamiɗo mako o fottayi oɗo juula wato Allah ɗo yiyamo o wonna julde mako malla oɗo waɗa dewal gongal o wonna kanjum wiyete muragaba fa innama raqaballahi fa innama raqaballaha fa innama raqaballaha hasuna amalu ko mojo wato heɗiti Allah ɗo yiya ɗum ɗum maandi wato ɗo mata ɗo heɗita wato jawmirawo ɗo yiya ɗum har ko waɗata ɗo fakat o inan kuugal mako o wonnata ngam wato o susata wonnugo ngal wa huwa almuradu kanjum wiyete muño bi qawlihi be konngol maako annabijo wino fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka koni an a yiyatamo bo oɗo yiye ko a yiyatamo bo oɗo yiye kattoni oɗo yiyama bo hananay ma wonna dewal maɗa wa asradu saa
alamaji dargal alamatuwa alamaji dargal allati tazharu qabla bangoji daga dargal daraki alamaji dargal wato wangan kaza wada yeso dargal daraki dum alama dargal wato alama dargal dum nange tammi fidirgo hirna to nange fudiri hirna yake man tubu jawatake kadi nange fudiri hirna kam wato tubu mabbi ko goddo tuubi Allah jawata sai tubu no diga nane dum tammi wadgo hidde ga wato dargal daro o wi iza waladatil umma yajuja be majuja wurtoyan wato yajuja be majuja wurtoyan dum tammi wadgo Allah wolwi alama be alqur'ani de didi wi iza waladatil amatu rabbaha kongol mako haado wi to kordo dai jawmum do dum alama dargal yani sayyidaha jagordo mudum bi mana annabijo tammi wadgo konuji har yottingo dina konuji man di nangan wobbe fere to sali to be nangi be go be jaggan be to be jaggi be go be sulan worbe robe mabbe robe man bo daydan be rimbe dum do dum alama dargal dum wadi bo kanjo o wi wato hande ija waladatil amatu rabbaha to kordo dayi jawmum ayya ani sayyidaha jagordo mudum wal ma'ana ko woni ma'ana anna ar-rajula takunu lahu al-ama gorko lattana dum kordo fatalidu lahu kordo danyana mo waladan biddo fa yakunu zalika al-waladu bingel gollatto ibnaha bi kordo go wa sayyidaha jagordo kordo hidde ko wato hande mo sulino kordo go maya kam na kordo do der jaggu wato to ni o dayi do ummul waladi to baba wato hande to ni gori ko wato hande mo dayni o do mayina o rimdi wato hande dum do wato hidde o rimda o na o sayyidu ma ko na bingel o wi wari aul bahmi ko wiete ri'aul bahmi ko waynaɓe baali ɗo bi kasir ra'i on jangirte ri'a wa fathil ba'i wa iskanil ha'i min al bahmi wato hande ɗum woni o wato hande dabbaji wato hande mumteji baali pamari baali wiyete sigaruha o wi min auladi dani pamari wato hande ɓiɓɓe baali wiyete baham wato hande duroɓe ɓikkoye baali hakkilanno kanjum won kuuɗe arab en no jotta bo mo ɓuuri ɓe jawle alama dargal waɗi mo ɓuuri ɓe maale jawmira annabijo ko wi yo goonga kanjum o wi to ni a yi duroɓe baali no nden kamɓe on ɓe ɗon jukotira wato her townugo suuɗi ɗum alama ha townugo maale maɓɓe wato ɗum alama dargal masalan annabijo sallllahu alayhi wa sallam gonɗi wal ma'ana annahu wato ko woni mana kam yabsutu allah seniɗo yabsutu maala allah seniɗo feesinan jawdi ɗuuɗa ala ahlil badiya har yimɓe kawe durannoɓe baali wato hande allah feesina jawleer maɓɓe wa asba himɓe ko nandi be maɓɓe fuu wato o wi be ko nandi be maɓɓe fuu ɓe ngalano on mara goɗɗo soyɗo no wala ko o mari o ladda o ɓurda jawdi masalan ɗum ala wato hande her maale wato hande wato suuɗi maɓɓe ɓurata towgo masalan waya suudu nannas ɓe arta ɓe laata wato kamɓe on jagorɓe yimɓe gam mare maɓɓe ɓe gona yeeso yimɓe her jawle maɓɓe fa dalika min asradi saa ɗum ɗo to ɗum waɗi ɗum alama dargal wallahu alamu allah woni anduɗo wa nisbatul ilmi ilayhi aslamu hokkitago andal he allah kanjum won kisɗum qawluhu taala konngol jawmirawo ha o wi mumini en yuminuna bil gaybi ɓeɗo nuɗɗini birni ɗum ɗo o yiɗi taftirgo mana gaybu o wi al gaybu birni ɗum huna ha ɗo ɗum masdar nga wiyan nga bayagibu gayban gaybu ɗo hunde wirnide on wiyete noon hunde nde yiyatako ko hositi yeeso ko wara fo yiyatako wato kanjum o wi waɓuma wato wuudi amawdi al ismi masdar wallinama no kuure inde faqila ɗo wiye al gaibu gaybun birniɗo ɗum ɗum gaybu wa huwa ma kana mo gayyaban ko latti birna ɗum suuɗa ɗum anil uyuni her guite ko guite yiyata ɗum wiyete mana gaybu her lunga modi bo alqur'ani ɓurduɗo fof habrul umma qala ibnu abbas ɓi bappa annabijo sallllahu alayhi wa sallam radiallahu an ibni abbas wa an walidi ibnu abbas wi ko wiyete gaybu ha ɗo yato algaybu huna ha surawol ngol ɗo kullu ma umirta bil imani bihi mimma ngaba an basarika min al malaika wal ba'si wal jannati wan nari was sirati wal mizan ni ko ibnu abbas tafsiri pellel ngel o wi wato ko wirni her maɗa nuɗɗina ko allah seniɗo umri man nuɗɗingo ɗum a yiyata ɗum fuu a yirata ɗum guite maɗa bana malaika en goɗɗo yiyata malaika en allah umri en nuɗɗina ɓe ɗon malaika en allah watoɓe ɗon ɓe geddata allah ko allah umri e kuwata moy en fu nder malaika en ko allah wakkili kuuɗe muɗum woɓɓe feere gaddoɓe nelal ha annabo en woɓɓe jogiiɓe keni woɓɓe jogiiɓe iyele woɓɓe bindoɓe kuuɗe jeyaɓe allah woɓɓe ƴamtoɓe maayɓe woɓɓe reynoɓe takle woɓɓe do'anoɓe julɓe allah wato
malaika en Allah ɗuuɗɓe goɗɗo pufoluwal goɗɗo ho o yonki ɓiɓɓe adama azraila goɗɗo wato hande malaika en ɓeɓe ɗuuɗɓe wala andan ɗo limgal maɓɓe se Allah wato kanjum o wiya nuɗɗinago birni ɗum malaika en aɗa gonɗini ɓe ɗon ɗum ɗo ɗum gaybu on non noon nuɗɗinago ummugal waɗan goɗɗo to maayi o ummitinte toni luwal ummugal fuu fama o ummitinte o ƴame kuuɗe mako fuu ɗum gaybu on ɗum birni ɗum non noon nuɗɗingo saare aljanna ɗon be nemaji muɗum fuu ɗon ɗum birni ɗum aɗa nuɗɗini ɗum non noon yiite Allah yangada Allah nge ɗon be wato malaika en zabaniya renoɓe nge malaika en yangada ɓe ɗon ɗum fo aɗon nuɗɗini ɗum ɗum birni ɗum non noon ka fasirahi Allah seni ɗo waɗa ka fasirahi wato hande katar ko ɓol dow yiite jahannama kangol ɓuuri ɗelmugo cewgol tullan gasawol ɓo yadama nden wato welgo majum ɓuran ka fahi lelago magol tindintake ɗum ɗo semo Allah seni ɗo fondi e sawaba eratagol se gonɗo dow tawhidi lamdi tokki annabijo sallllahu alayhi wa sallam ka fasirayi ɗo ɗum birni ɗum ɗon non noon etir ɗum kuuɗe wato hande misane bo ɗum ɗon kuugal ɓi adama pat awnete yeeso Allah seni ɗo mo kuuɗe muɗum kalluɗe ɓuuri ɗuɗugo halki se seta annabijo sallllahu alayhi wa sallam kanjum o wi wal misane etir ɗum kuuɗe ɗum pat ɗum birni ɗum ni Ibnu Abbas taftiri ngaybu haɗo waqila konngol feere wi ko wiyete ngaybu algaybu huna huwa allahu taala o wi ngaybu ɗo ɗum Allah yiyata ko her duniyaru to Allah yi o tono annabi Musa yi anno Allah nga en andi annabi Musa o goto nder annabo en suɓaɓe jowo ɓurduɓe Muhammadu Ibrahimu Musa kalimuhum wa Isa wa Nuhun hum ulul azmi falami annabijo Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam annabi Ibrahima annabi Nuhu annabi Musa annabi Isa ɓe woni ɓurduɓe annabo en nulaɓe fuu annabi Musa tefi o tori Allah hollamo zati nder duniyaru o faɗɗa falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka fa kharra Musa sa'iqa Allah seni ɗo hollimo yiyata ko her duniyaru annabi Musa wato hande wato jawmirawo seni ɗo hollimo yiyata ko her duniyaru tabiti her hadisi annabijo sallllahu alayhi wa sallam Allah yi o to her lahira to mumini en naati aljanna nema ɓuran ka aljanna yiyoygo Allah ɓawo to en naati aljanna en yiyoyan Allah toon Allah seni ɗo yiyete ɓawo natugo aljanna kanjum o wiya ha ɗo wato ngaybu ɗo huna birni ɗum ɗo Allah her duniya ɗo en ɗo nuɗɗini Allah o kanko tagi tagle fuu dalilaji tagle mako ɗum dow wodede mako kanko o birniɗo huwa Allahu taala jawmirawo ɓangiɗo oɗo ɓadiɗo her meɗen be bawɗe mako be andal mako amma o yiyata ko ta goɗɗo yiya tagdi mako wiya Allah kanjum on shirku ko woni her asamanji be leddi pat ɗum tagle ko woni asamanji be leddi asamanji be ko woni her maji fuu leddi be ko woni her mari fu ɗum takle Allah wonata nder tagdi muɗum Allah feere tagadi bo feere jawmirawo kam feere o wonata nder tagdi mako subhanahu wa ta'ala kanjum o wiya ha ɗo jawmirawo ɗum gaybu waɗila wiyama ko wiyete gaybu ha ɗo tafsiru woɓɓe feere wi gato ko woni wiya to gaybu ha ɗo alqur'anire nde qur'anure nde ngam ko nde wolwata fijiji gaybu her mare waɗila wiyama ko wiyete gaybu ha wato o wi yumina bil gaybi ɗo mumini en ɗo nuɗɗini nde konngol feere wi wato gaybu ɗo bil akhira dargal wato hande ko inni akhira bo ñalowma ragarere ñalowma dargal waɗila wiyama bil wahyu gaybu garan ɗum ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam waɗila wiyama bil qadari hoddirore Allah wato hoddirore birni ɗum goɗɗo fota yigo nde wato kanjum waɗi nde wafata ɗum wala no nde tartoro wa qala Abdourahman ibnu Yazid tabi'ijo on jiiɗo sahabu en wiyete tabi'ijo Abdourahman ibnu Yazid o wi kunna inda Abdillah ibni Mas'udin Abdullah ibnu Mas'ud ɗum sahabojo annabijo radiyallahu anhu sahibu na'alayni ni ɓe anditirtamo wato to annabijo jooɗake fuu itti paɗe mum jooɗake fuu o hoosa paɗe annabijo o ɓorna her jungo mako o jooɗa kanjum en wiyata jawmu paɗe wato Abdullah ibnu Mas'ud o ɗum sahabojo modibbo nder sahabo en modibbojo mawɗo nder sahabo en ɗelemɗo her tagdi muɗum radiyallahu anhu miɗo annabijo ha woɓɓe tamawa alul beyti kanko o wi inna wato goɗɗo wiyata wato Abdourahman wi min ɗo ha sahabojo biyeteɗo Abdoullah ibnu Mas'ud o se min bolwi haala sahabo en annabijo min tabi en fa zakarna ashaba Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam wama sabaquna bihi min bolwi ɓural maɓɓe min bolwi mi wi sahabo en wato nda ɓe gi annabijo ɓe nuɗɗini annabijo ɓe beeli ɓe arti min her dina min bolwi ɓural maɓɓe be artugo min her natugo dina senon noon sahabojo go jaabimo Abdullah ibn Mas'ud wiyata yo inna amra Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam kana bayyinan liman ra'ahu
والذي لا إله غيره ما آمن أحد قط أفضل من إيمان بغيب ثم قرأ ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه إلى قوله وأولئك هم المفلحون صحابو جوغونde o wi dum banni go wato nde o wi kanko tabi'ijo wato yayi annabijo yi sahabo en nden be do bolwa bural sahabo en be tilmugo mabbe be bi sahabo en gi annabijo sallallahu alaihi wasallam be arti en herdina se abdullah ibn mas'ud go wiata mo fi annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam kam latti bangudum har gido mo fi annabijo bangudum her gido mo o yankira bural mabbe den o huni o wi mi honorake Allah dewetedo fu wala ko luuti Allah wala nuɗɗinɗo goto fu nuɗɗinta deɗay ko ɓurata nuɗɗingo birni ɗum o yiɗi yeccugo to a nuɗɗini birni ɗum ɓa wodi ɓural wato a yiyay annabijo man ɗo fu ɗum gaybu her maɗa a yiyaymo a jaɓanimo a yiɗimo a teddinimo a tokkimo ɗo fu a nuɗɗinimo ɗo ɗum gaybu her maɗa o huni o wi wato wala goto fu wato nuɗɗinta hunde ko ɓurata nuɗɗingo birni ɗum nda wato hande masalan wato ɓe nuɗɗini birni ɗum an bo nde a yiyay annabijo ɗo o birni ɗo her ma a jaɓanimo a ɗowtanimo ɗo to ni a gomɗi her majum a heeɓi fablu kanjum o nufata min honorake Allah deweteɗo wala ko luuti Allah wala goto fu nuɗɗini deɗay ko ɓurata nuɗɗingo birni ɗum nden o jangi ayaje kadi o jangi ayaje surawol baqara diga hangol fuɗɗi o bismi o jangi o wi alif lam mim zalika alkitabu la rayba fi o soggi ayaji ha o yetti wa ulaika humul muflihun ko o nufata ha toon ha allazina yu'minuna bil ghaibi ɓen nuɗɗinɓe mumini en ɓe wato nde alqur'an ɓe mumini en ɓe sifa alqur'ani lattani ɗum kanda kamɓe ɓe ɓeɗo nuɗɗini birni ɗum ayye wato to goɗɗo lattake o nuɗɗini annabijo sallllahu alayhi wa sallam do o yiyaymo ase o nuɗɗini birni ɗum wato ko woni tilim ɗum kam jaɓango annabijo tokkago annabijo andugo sunna mako tokka yo ɗum ɗo ɗum hokkan goɗɗo wato daraja tilimka amma o yettatako daraja artuɓe wato kamɓe ɓe gi annabijo yigo annabijo ɗum daraja man wala mo foti yettugo noon sahabo en ɓurdi en ɓe yigo annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe ɓurdi kala ko moye garawo ɓawo fu nden yiiɓe ɓe bo ɓuran fayid yiiɓe sahabo en bo ɓuran waranɓe ɓawo e yiiɓe o bo ɓuran noon annabijo seedi ɗum annabijo wi hayrul ɓuruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum o wi ɗum nde tatina ko nde nayyi o wi ɓuranɓe yimɓe fuu sahabo en maako ɓaawo ɗon bo yiiɓe sahabo en maako ɓaawo maɓɓe bo yiiɓe ɓe aman o wi ɗum nde tatina ko wato nde nayyi ɗum ɗo holli en wato artuɓe ɓuran wato hande nuɗɗinɓe ɓuran goɗɗo ko moye wari ɓaawo ɗon o jokkata ko ɓe her daraja nden wato tafsir o meɗen tokkini o wi wa yuqimuna as-salah mumini en ɗo sifaji muɗum no wayi ɓeɗo nuɗɗini Allah ɓeɗo ɓoosa julde ɓi adama laara kadi nde o wolwi haala imana ko wolwi haala juule wa yuqimuna ɓeɗo ɓoosa as-salata julde nde windande dow meɗen julde juura kayre arti juulego julde asiri julde magariba julde esa e julde subaha ɗum ɗo tumɓi adama nde ɗe yaali dow muɗum fo ɗo juula wato fanna oɗo nder hakkilo mako wa yuqimuna as-sala ɓeɗo ɓoosa juule yani as-salat yani jinsu salawat ay yudawimuna alayha ɓe ɗon duumi wato hande dow juule ɗe nde wakkati yaali fu ɓe juulan fi mawaqiti her wakkatiji maaje be hududiha be keeri maaje wato her hande jum'are bo har wuro jum'owo bo kaso ɗum sanji jurago o jum'a wato sa goɗɗo sabbitina jum'are masalan har mo jum'are wajibi dow muɗum o gorko o jamo wato o jaalirɗo na o jahowo jahangal wato ɗum ɗo jum'are ɗo wajibi dow maako wa idmami e timmingo arkaniha ruknuji julde goo bo se o timmina ruknuji majum fuu o anda farillaji majum wa hifdiha e renugo nde min an yaqa fiha halal ta bononda waɗa her maare wato ɗum bo se o anda ɗum o ekkita ɗum fardu ayn fi faraidiha her farillaji maare ɗum bo se o ƴama o anda ɗum tina noon to oɗo juula o waɗi bononda julde gonde limtatake yande feere annabijo o jooɗi her juulurde goɗɗo feere wari naafi darɗe ɗiɗi jawɗe o wari o hofni annabijo sallllahu alayhi wa sallam annabijo jaɓi kofgol ma ko wi loru juulu a juulay o lori o juuli fahinta o wari o hofni annabijo wimo loru juulu a juulay o waɗi ɗum hande tati o wiyata annabijo am mi anda ko ɓuri ni andinan mi anda annabijo tindinimo no juuldete fuu wimo to a darake a habbira
to ni a habbiri janga fatiha to a jangi wato hande janga wato ko hayante alqur'ani wari ha riwaya fatiha to a jangi go a habbira a rukna fayinta a nanga koppi wiyete ruku'a ha de'ita noni tan ha de'ita to ni a de'iti ɓamtoɗa fayinta to ni a ɓamti ɗo wato hande masalan ɗon bo ha fota terɗe fu gara her lorta her wonno nden sujida ha de'ita to ni a sujidi ɗo a ɓamta fayin ha wato a fota Allah rafa a sujida fayin annabijo wi a waɗa banni her julde ma fufu o tindinimo farillaji julde fu wato annabijo sallllahu alayhi wa sallama o enɗuɗo andinowo holli en ko annabijo wolwi her julde man ɗo pat ɗum farillaji to goɗɗo acci deɓɓutugo her julde muɗum rukno julde wonni kanjum o wi wato goɗɗo e renugo nde tata ukkata waɗa her julde man bononda ɗum har farilla mare be sunna mare fu wato min fi fara'idi ha wa sunani ha her farillaji mare e sunnaji mare wato ɗum ƴamtago on nafata ɓi adama ƴama hunde woore faama ƴama faama ɗum woni o jangde o wi wato wa adabi ha e neediji julde yuqalu ɗo wiye ha ɗo ha arabiya qama bil amri wa qama al amre ɗo wiye noon ngam yuqimuna salata ɗo wato hande ngollu wato qama bil amri ɗo fiilu sulasi ha arabiya en wiya goɗɗo darori fi to e wiyan a qama al amra bo ɗum bo rubayi ɗon bo ƴadan ha mafuluɓe hoore muɗum o darni fi ay ida ata bihi mu'tan huququ to waddi hunde man haqqeji mare fu hokkama fofu kandu jawmirawo wi wato yuqimuna salata ɗo ɓe juuli ba juldete annabijo dari yande feere ɗo juula her juulurde madina o waɗi mimbar ha o towi ha yimɓe gi'amo wato hande o jangi totton o rukni o ɓamti wato hande nde oɗo sujida o lori ɓawo ha o wari har less wato hande mimbar go o sujidi nani hande fayin o ɓamti bo o waɗɗi fayin hande o timmini julde mako goo o wi juule bana on yimi juuliri ngam ha o ekkitinaɓe sallu kama ra'aytumuni usalli ngam fi julde ɗum mawɗum masine annabijo ekkitini ɓe nde o timmini o wi juulire banno on yimi juuliri kanjum o wiya ha ɗo to ande annabijo Allah seni ɗo wi dokke julde ɗo ase mana man ɗo wato ija ata bihi mu'tan huququhu to goɗɗo hokkidi haqqeji hunde pat on lafdirte bay banni wal muradu bihi ko nufete be julde nde mumini en juulata Allah mantiri ɓe ɗo as-salawatul khamsu juule joyi julde juura e asiri e magariba e sa'i wato e subaha ɗum wiyete juule joyi wa salatu ko wiyete salatu ha lugha arabiyya fil lughati ha lugha addu'a ɗum du'a on wiyete wato hande as-salatu mana muɗum wa rahma e hinnaye irin man wari ha surawol alqur'ani wato ha surawol bara'a wa salli alayhim wato wa salli alayhim do'an ɓe Allah seniɗo umri annabijo do'ana ummatore ay uɗu lahum do'an ɓe wa aslu salatu haalunga min sallayta al uda a ɓoosi leggal guuringal nden a wurti ɗum ha darti wato ida layyantaw to a ɗigginigal ɗum wiyete arabiya faka anna al musalli a numma juulowo yalinu wa yahsha'u a numma juulowo ɗo oɗo ɗelmina gikku mako oɗo yankinana Allah ɗum woni yo julde to o dari yeeso Allah oɗo juula ɗo oɗo toskitani hoore mako oɗo hiriti o jeeyaɗo Allah oɗo yankini ɗum wiyete julde o wi wato wa fi shari wari er sariya ko wiyete inde julde er sariya ismun li afalin mahsusa min qiyamin wa ruku'in wa sujudin wa qu'udin wa du'a'in ma niyya ɗum wiyete julde o wi ɗum inde er kuuɗe go keraɗe ɗen kuwata ɗum tum jemma be naage kuuɗe andaɗe keraɗe ɗum woni o darde e ruknugo e sujudugo e jonde e do'ago e hawtade anniya ɗum wiyete julde goɗɗo daro yeeso Allah o waɗa ba jawmirawo ɗum yiyamo to wawa wiigo bo oɗo yiya Allah nden o wadda ko annabijo waddino he julde fof o yankino masalan o yankino o yaake o rukni yaake o ɓamti yaake o sujudata yaake o jooɗi yaake do'ajo mako do'ete nder julde her yaakeji ndeyi yaake to o sujidi her sujudere mako ɗo o do'oto wato yaake noon to hakko o ɓamti hakkude sujudere bo wato hakkude sujdejo bo yaake o ɓamti ɗo do'ote noon yato yaake o waɗi attahiyatu o timmini hidde o silmina bo do'ete nder tati ɗo wakkatiji man wato do'ete amma ɗum do'ere be do'aje ɗe annabijo sallllahu alayhi wa sallam wangini nde annabijo wangini ɓi adama do'oro her julde wa mimma razaqnahum yunfiqun jawmirawo bi sifa mumini en wato yoga ko Allah seniɗo riski ɓe bo ɓeɗo dokka ɓeɗo nafka jawdi ndi Allah waɗi er juuɗe maɓɓe bo ɓeɗo dokka ɓi adama laara kadi diga imanaku muɗum diga julde muɗum diga zakka muɗum ɗoɗɗon mumini en daari ɓe daari her imanaku
ɓe ndaari her julde man ɓe ndaari her nafkuki her jakka man bo kanjum o wi wa mimma razaqnahum Allah waddir ɗum ɓe yoga na jakka man na jawdi man pat o waddi min o wi yoga komin diski ɓe min dokki ɓe ɗo kanjum o ɓeɗo dokka ɓeɗo gurtina haqqi Allah o wi ya ataynahum komin dokki ɓe min risqi ɗum woni o risku wato en andi jakka ɗum har demiterle jakka ɗum her dabbaji jakka ɗum her ceede wato ɗum ɗo wato se ɓi adama wurtina ɗum julɗo Allah to o wurtinayi ɗum o tatamo her jakka en andi Aboubacry Siddiq woɓɓe pamayno dina wi hokkata zakka Aboubacry Siddiq wi wato waɗata ko Aboubacry Siddiq hoyi jakka her maɓɓe ɓe doole en andi ɗum sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallam kanjum o wi wato a ataynahum ɗum min dokki ɓe ɗum woni o risku wa huwa ismun lima yuntafa'u bihi risku ɗum ɗum hunde naftortede zakka ɗo lismi wato ha nder demiterle ɓe her dabbaji bahimatul an'ami nemoraɗi ɗi Allah hokki en diga geeloɗi e nayi e baali e beyi ɗum wiyete wato jakkete ɗum masalan ko gam lattake khilafu ha ayimma en ba Abou Hanifa en ɗo yejjina yara ha hayluhu lakinnahu ɗum woni bahimatul an'ami woni o lollu ɗum ijma nden nden wato her demiterle bo wato hande ko woni her ko hokkete her jakkar muɗum demiterle wato hande gurdete ɗum sigete ɗum hunde wato hande nde jaɓan wato wurdego sige kanjum ɗum jakkete ɗum masalan daga gabbe wato en andi wato hande masalan jawmirawo enɗake wato hande dina islama ɗum Allah seni ɗo hoynani en ko goɗɗo wurtinta zakka ɗo peetum ni famarum machine sappo o lima sappo o wurtina wato hande sappo el her demiterle ɗum ɗo ma kanjum on ɗuɗɗum man gam ɗum ñamdu nafsuji miskin en ɗo li ani ɗum kanjum Allah seni ɗo wi a lima sappo jeema sappo el kam jekka wato hande har luttuɗum pat yottata noon nayi sappan e tati gotel tan wato nda ɗum sappo el sam wato har jawdi ceede ɗum kam lamɗo limata ɗum ma wato hande masalan ko lamɗo limata kam nayi be demiterle ceede maɗa wato a wordama be Allah an wurtinta to a hulay Allah a wurtinayi ɗum waylita e nder dargal ɗum mboodi Allah seniɗo wato waɗa mboodi tara ɓi adama mboodi ndi yita jahannama de wato Allah waɗa ɗum yiite on wato hande sura mo mboodi ɗo taari mo janggita mo ɗum zahiri alqur'ani ha surawol bara wato ɓi adama wato to o sigi jawdi wato hande wallazina yaknizuna dhahaba wal fidda en ɗo jangga ɗum wato siggoɓe jawdi ɓe jakkata Allah wartira ɗum ɗum azaba ɗum yangada e ande dargal yanguitoɓe non noon to goɗɗo ɗo mari wato geeloɗi o zakkata nayi o zakkata Allah wartira ɗi wato hande masalan dow mako oɗo waali wato ɗi ndiwe dow mako ɗi tokka dow mako o mayata oɗo nana yangada ɗi tokka ha ɗi timma oɗo wooka ɗi lora fahin dow toon yaake darago dargal kanko ka noon oɗo dumri noon hidde kiita timma nden nden to kiita timmi o yaare her yangada auzu billah kanjum o wi wato hande ismun lima yuntafa'u bihi risgu ɗum ko naftorte min maalin ɗum woni o jawdi wa waladin e ɓiɓɓe ko wi noon ɗo ngam mana wato risgu on o yecci ɗo wato mana risgu on o yecci ɗo wa asluhu asli wato risgu ɗum alhazzu wannasibu gueɗal annasibu walhazzu mana mon mutaradif gueɗal wato wa mimma yunfiqun wato ɗum ko wa mimma razaqnahum yunfiqun Allah seni ɗo wi yoga komin diski on komin diski ɓe nafkata yoga komin seeɗa komin hokki ɓe risku komin dokki ɓe jawdi ɗo mumini en ɓeɗo nafka ɗum ɓi adama ƴama hoore muɗum ɗo wurtina zakkana so wurtinta o rammiɗi er imanaku maako wato ɗum woni imanaku ustoto be lutugo Allah imanaku ɓesdoto bo be tokkago jawmirawo her ko umri kanjum o wi ha ɗo ay yukhrijuna ɓeɗo gurtina zakka wa yatasaddaquna ɓeɗo mbaɗa sadaqa fi ta'atillah yerɗo tan ke Allah ta'ala ɓangiɗo wa sabilihi e ɗatal wato jihadi Allah na ɓe mbaɗa ɗum gam ha yimɓe uya ɓe mbaɗa ɗum gam ɗo tan go Allah ɓe mbaɗa ɗum gam dino Allah ɓango wa yadkhulu fihi infaqul wajib o fi ha nafkugo a Allah wi ɓe mumini en ɗo nafka ko Allah hokki ɗum ɗo naati ha toon wato jakka gaji bi kaka o fi yadkhulu naati fihi e konngol Allah ɗo infaqu nafkuki alwajibi gaji biki ka zakati bana zakka bana wurtingo zakka ɗo wajibi goɗɗo hande o woodi jawdi se o wurtina zakka no wurtinirte o liɓa ɗum ba jawmirawo umrimo o wi wato wan nazar be togago mbiya wan nusuri be togayeje fuu kad zakati wan nusuri masalan wato kad zakati wan nusuri to a yiɗi togayeje to a yiɗi o wiya kad zakati wan nasri ba zakka be togago ko wiyete togago goɗɗo wato hande o wiya yo to Allah waɗanimo kaza o hokkan jawdi kaza
sadaka nden Allah waɗanamo hunde man lismamke mo sewo hokka jawdi man ba misalu o ñawrama ko dada mako ko ɓikkon mako ko wato hande giɗo mako o wiya to Allah yamɗitini wayne kam o hokkan miskin en jawdi kaza Allah seni ɗo hoddiri yamɗitini o yago lismake mo sewo hokka wato ɗum wiyete togayere masalan ko nandi be noon kanjum o wi wan nasiri e togayere wajibi se o wurtina wal infaq o wi wato e nafkaki ala nafsi wato hande masalan wa infaqu kanjum o wi naati yer majum nafaka wajib naati wal infaqu ala nafsi e nafkugo dow nafa dow ɓi adama fuu goɗɗo feere maran jawdi wawata ñamugo ndi fuu wato hande ɗon wato ɗo kayum fuu wato hande masalan beelaɗo ñamata ɓornata yarata yimɓe muɗum fuu ɗo tampi oɗo halfindi noon ɗum woɗayi kanjum o wolwi ha ɗo wato naati yer umrore nde nafkugo dow hoore mum fuu to Allah hokki ɗum jawdi ɗo Allah seni ɗo yiɗi yi'a batte nema mum dow maako to Allah hokki goɗɗo hunde hani o botoro nde kanko bo Allah yi'a nema ko hokki mo an dow maako woɓɓe feere Allah hokka ɗum jawdi ɓe mbawata ñamango hoore maɓɓe fuu ɗum bo ɗum woɗa kanjum o wi wal infaqu e nafkago ala nafsi dow nafsu o ñaama wato o yarana ta o fantina deydey ni batte man wanga o marɗo wa ala man tajibu nafaqatuhu alayh non wato hande o nafka bo mo nafaka muɗum lismimo ɓikkoye maako pamaroy doole maako kanko jogata ɓe ñamna ɓe wato yarna ɓe ñawda ɓe wato hande kala ko latti nafaka maɓɓe pat dow maako woni non rewɓe maako non saroji maako talaka en wato ɗum ɗo lismimo wato hande nafkugo ɓe hal bandira e maako derɗi ko en ɓadiɓe lismotomona ɗum luural ha yimma en o wi wal infaq fil jihad non nafkugo her jihadi wato ngam dina Allah ɓango ɗon bo wato se o wurtina jawdi maako o hokka non sahabo en annabijo sallllahu alayhi wa sallam waɗanno sahabojo annabijo wato hande zunnurayni e sirawo maako annabijo ɗo yaha konu wato o wi sahabo en gadda wato wallinde wato en gadda wallinde kanko kam o waddi wato hande ɗuɗɗum machine Ousmane ibn Affan o waddi jawdi ɗuni deydey to a sendi konu man geɓe tati yeɓre tatabre pat kanko hokki ɓe koɓe mbaƴƴoto wato koɓe ñamata joɓari maɓɓe fuu kanko hokki ɓe radiyallahu anhu kanjum o wi wal infaqu e nafkaki fil jihadi yer jihadi ngam dina Allah ɓango ida wajaba alay toni hande wajibi dow ɓi adama waɗgo jihadi wajibi se o nafka yer jihadi o wi wal infaq fil mandubi non wato hande ha Allah seni ɗo wolwi nafkugo ɗo ɗum lismi wato nafaka mo giɗa ɗum fuu nafkugo wato hande fil mandubi yer giɗa ɗum masalan noyen nafkugo giɗa ɗum o go sadaka hokka mo wala miskinjo masalan bana lewru ramadana ɗo wato yimɓe ɓe ngala talaka en ɗo heewi to Allah soni ɗo hokkima jawdi ɗo se a hokka ɓe ɗum giɗa ɗum annabijo sallllahu alayhi wa sallam saahu ma ko ɓuuri ɗuɗugo nder lewru ramadan o wi kanko ɓurata tagle fuu saahu amma ha ɓurna saahu ma ko ɓuuri ɗuɗugo fo ha lewru ramadan kanjum o wi wal infaqu e nafkago filman duubi her giɗa ɗum wa huwa sadaqatu taɗawwu'i sadaqa wato hande mo taɗawwu sadaqa taɗawwu ɗo wajibaki an on numi non dikka mbaɗa sadaqa wato hande masalan bana miskin en wumɓe ɓe ngala jawdi wato tagaɓe woɓɓe feere terɗe ngala ɓe ngala jawdi malla bo woɓɓe ɓe ñawi jusam bana couture masalan ɓe ngala jawdi malla woɓɓe bo na ñawɓe sam terɗe maɓɓe kisɗe amma ɓe tampu e ngala yidugo ɓe ɗo wato hande ɗum giɗa ɗum Allah soni ɗo waɗi hunde her maɗa ɗo yiduɓe wato wamu wasatu e yidago al ihwani derɗiraɓe ɗum fu nastiyer ɗo wato derɗiraɓe julɓe yidugo ɓe mo wala wato hande yidugo mo wallita mo seeɗa wato ɗum ɗo ɗum kanjum fu ɗum natiyer aya ka ɗo ɓa jotta to ɓi adama welama o andan ase woɓɓe feere ka tumɗo nana weelo du kanko wato oɗo haari tum o anda lewru ndu andinan mo ase woɓɓe feere woda hunde o hirtina ɓe wiyama to goɗɗo sumtini suumuyiɗo o woodi mbar jaari masalan bana mbar jaari suuma e on man amma suuma e oya bona kisata ɗum ɗo wato ɓi adama numa ɗum wamo wasatu e yidago al ihwani derɗiraɓe ɓe ngala hunde wa hadihi kulluha limtaɗi ɗiɗi fuu mimma yumdahu biha wato ko mangtete ɗum ko mumini en mangtorte to goɗɗo ɗo waɗa noon wala ko metti ba ɓi adama to lattake o solɗo wato solengol gikkuman ɗum wooɗa ha nayi ɓi adama latto noon wato goɗɗo yiɗi latta yaato o suuso o latta o saahiɗo ɗum ɗo wato hande masalan kala ko murfu yiɗi noon amma latta goɗɗo kulɗo wato o merejo masalan ɗum wooɗayi nonnoon o latta wato o colɗo ɗum wooɗayi ɓi adama haɓa wato senna hoore muɗum er solengol be ekkitago wato gikkuji mumini en kanjum o wi wa atkala
jawmirawo naadi ha wato hokkugo jawdi ɗo min har feere min gam ha o famna goɗɗo nandi pat a howa seeɗa min ɗo allati hiya littabidi min o mana man littabidi yogiɗinki seeɗa jawdi majum siyanatan lahum gam renango mumini en jam en jawle wa kaffan e namtugo bo ani saraf wato her fantingo wa tabdiri e bajjirmako ho'ugo jawdi wonna bo Allah haɗi ɗum wato waɗa hunde fof ha fantina ɓurna wato hande masalan ɗum bo ɗum woɗayi heri ñamdu be jaram be kolte be suuɗi fuu wato hande masalan be hunde pat Allah yiɗa goɗɗo fantina fantingo waɗa bajjirmako ɗum bo ɗum woɗayi jawmirawo yiɗa wato wallahu la yuhibbul musrifin kanjum wato hande ɓi adama ko o hokkata fof o hokkira be misan wato o hokkira wato hande o hima ɗum masalan wato ni on sifa mumini en o wi wa kaffan e namtugo ane sarafi wato yer fantingo wa tabdiri e bajjirmako almanhi anhuma karaɗiɗi ɗiɗi fuu fil infaqi er nafkugo jawdi gam ho'ugo jawdi ukka hokka noon ɗo bo ta e feere bo wato to ni salitini ne her nokkure man bo ɗum bajjirmako ɗum wiyete walladina yuminuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun jawmirawo seni oɗo sifa mumini en o atfiti be wawa bana woɓɓe feere ɗum kamɓe ɓen wato gam sifaji man ɗi tilmi ha warti ba sifa gotka feere e mari fayin o fi walladina ɓen mumini en ɓe yuminuna ɓeɗo nuɗɗini bima unzila ilayka ko jippina her maɗa ɓeɗo nuɗɗini alqur'anire nde ko nde wi wama unzila min qablika e ko jippina yeeso maɗa defte Allah ɓeɗo jaɓi defte Allah ɗum bolle Allah ɗum umroje Allah ɗum kaale Allah ay yusaddiquna bil qur'an ɓeɗo gonɗini alqur'ani almunazzali jibbinade alayka dow maɗa ɓeɗo nuɗɗini wa bil kutubil munazzala defte jippinaɗe dow annabo en artuɓe alal anbiya'i dow annabo en ɓeɗon jaɓi ɗum bolle Allah min qablu daga yeeso qur'anure nde kat tawrati ba deftere tawreta jippinade dow annabi Musa wal injil e deftere l'injila jibbinade dow annabi Isa wa zabur e deftere zabura Dawud wa suhufil anbiya e ɗereji jippinaɗi dow annabo en horiɓe kulliha kalamaji fuu ɓeɗon nuɗɗini ɓeɗon jaɓi ɗum defte Allah fayajibu l'imanu bidalika kulli wajibi nuɗɗinago ɗum fuu majum dow muminijo fuu sen nuɗɗina noon wa bil akhirati hum yuqinun mumini en ɓe ɓeɗo laɓɓini wato lahira yani ko nufata biddari l akhira ɓeɗo laɓɓini yimɓe to sotti er duniyaru ndu ɓe jeehi barjahu ɓe eggandaga barjahu ɓe jaha lahira kanjum ɓeɗo mumini en ɗo gonɗini ɗum ɓeɗo laɓɓini ɗum fakkat ɗum waɗan o fi biddari l akhirati ɓeɗo nuɗɗini saare lahira summiyat akhira ko waɗi saare lahira innama akhira o wi li ta'akhuriya gam sabbitaki maare duya arti ani duniya her duniyaru wa kawniha e laatago lahira ba'daha ɓawo duya warata kanjum wi ɗum al akhira ragarejum wato mumini en ɓe ɓeɗo laɓɓini ɗum fakkat ɗum waɗan wato min al iqani wa huwa al ilmu wo kanjum wiyete andal ɓeɗo andi ɗum waɗan wal ma'ana ko woni maksudu nufay ɓe aya yastayqinuna wa ya'lamuna annaha ka'ina ɓeɗo laɓɓini ɓeɗo andi fakkat fakat lahira ɗum waɗan annaha saare lahira ka'ina nde laatore la shakka fihi kanjum waɗi ɓe tiiɗanta huwango lahira ɓe andi duya kam ƴaari ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun sifaɓe mumini en diga aran surawol bakara ha yetti ha ɗo kamɓe woni dow kanda jawmirawo maɓɓe ɓeɗo ɓoosi dow laawol Allah ulaika ɓe aton maɗa tindinaɓe alladina hasihi sifatuhum ɓe aton maɗa ɓe sifa muɗum bananiɗo wato kamɓe woni ala hudan dow kanda min rabbihim er jawmiɓe ay ala rashadin wa nurin ɓeɗo dow kanda e annora ɓi adama liya hoore mum kadi non nonna to oɗo nuɗɗini noon o weeli oɗo be belaɓe to o wala noon bo o tasko o fuɗɗa ɗum diga jotta ndeni o maayayi wakkati ɗon kamɓe ɓe ɓeɗo dow kanda ɓeɗo dow annora min rabbihim daga jawmirawo maɓɓe waqila wiyama ɓeɗo ko won mana man ala istiqama ɓeɗo dow ɓoosaki ɓeɗo dow laawol jottinowol Allah ɓeɗon dow ɓoosaki wa ulaika humul muflihun kamɓe woni tiniɓe wato hewtoɓe yela muɗum koɓe gelata pat ɓe keɓan ulaika ɓe aton maɗa tindinaɓe humul muflihuna kamɓe on kisoɓe heɓoɓe aljanna annajuna kisoɓe alfaizun tinoɓe wato ko woni tinayɗo hewtugo yela muɗum natoɓe aljanna yiida be annabijo sallllahu alayhi wa sallam najawɓe kisminan naari yiite Allah wa fajuɓe tinorake ɓe keeɓi bil jannati aljanna Allah wato hande wayɓe sifaji mum bana ni ɗo nuɗɗini Allah ɗo nuɗɗini ko nuɗɗinte birniɗi fuu ɗo juula wakkatiji joyi ɗo jakka ɗo itta jakka ɗo yiida miskine en ɗo nuɗɗini defte Allah fufu ɗo laɓɓini wato dargal waɗan ɓeɗo tabiti dow majum
ɓeɗon juula wakkatiji joyi ban juldete kamɓe ɓe wiyete natoɓe aljanna hisoɓe yangada Allah wato wi wal muflihu ko wiyete tiniɗo ɗo azafiru bil madlub keɓowo haaje muɗum ko tefata o hewti kanjo wiyete muflihu azafiru wato tinoriɗo bil madlubi ɗaɓɓere ko ɗaɓɓanno o heɓi kanko wiyete muflihu ay allahim futi allahu wujuhu zafari on wato hande mo wajhuji wato tinaye fu omtani ɗum wato dede no goɗɗo hewtirta haaje mum pat omtanimo walam tastahli alay dammuɗe haajeji mako pat wajhuji on pat maɓɓanaymo wa yakunu lfalah wato o wi falahu ɗo latto mana baqa'u ha arabiya falahu ɗo wara mana baqa'u horaki ko ndumedam irin man o waddi konngol arab en o wi law kana hayyun mudrika alfalahi adrakahu mulaibu rimahi wato goɗɗo feere yimino banni kanjum o wi law kana hayyun wondo geeto lattanno mudrika alfalahi o hewtan duumago no mulaibu rimahi wato adrakahu hewtanno ɗum pijirowo labbe woodi goɗɗo suusono wato wiyete ɓeɗo sooma ɗum inde muɗum ɓeɗo waɗa jammore ma ko pijirowo labbe wato pijirowo kalacce wato to lattake goɗɗo duumotono pijirowo kalacce waynejo kada duumanno wato en holli en duumeɗen wala kanjum ko wadda en ɗum ɗo haala fala